ko woni kadi assalamu aleykum wa aleykum salam ko mbimami hanki ille mbinda yom jawon debbo eyo holmo jiɗɗa mi rokkuma Aïssa hurtima haal goɗɗo farmata hol farmata Ndiaye Fouta Tampi ko on jiɗɗa mi suuɗa e kuɗel mi moggina e leggel tellintani ma nde gonɗa koye jamde aɗa yiɗi farmata holko welma e makko ko waɗata yeeso ko ɗum nawon ma laaka no an aɗa yiɗimo Allah nendi holko jiɗirɗamo dewgal bone waɗi bisiku ɗum wona bone ɗum ko weltare o ko holon min Fatimata Ndiaye a nani ko Parrain haali ko mi fodano ɗum a fadano ɗum de kadi mi miijonohi ɗum ko pamɗa e ɗum ɗum ko teddugal ko plaisir mo ganduɗa mi anda foto mbami haalde so tawi ko haalata ko gonga yo dewgal hume bisimillahi humengal ar tawtore somi arani noon ja lawol ma mbaɗa namdi cohluɗa e kalis million ngaji tigui ko mbatta million ngaji ko mbaɗa yaha voyage a suwa wurta taw aɗa yaha voyage andi ɗum ko haala kangar konko mi nani ko kangenoɗo farmata ɗo min birtono ɗum omo haaɓi tekkema ko an kay on nden ko kangenoɗo jonde alhamdoulillahi rabbil alamin ala joni kay ko ɓurniri diwi ɗon koreji ma goni yoɓe gar mbiɗami rokkuma dande hol sababu ko ndeltitirɗa ko na heewi an noon mina waka am nafno saabu komi leɓowo an ka naafiga min de gonmi naafiga ɓooyi an noon min ka molam babba ka pari ka penowa min mbiyata peno ko ɓeyguma eyyi ko ɓeygam o mara stressé hoore makko ala o wi koyemi rokkuma dande ko kalmi komi ruptaki hen caggal a nani de haal hen keron sikko ɗon fo na ɓerde joguiɗo naƴi jawne circulde ka ɓandu mo min dañdi ɓiɓɓe ɗiɗo pette eyyi ɓiɓɓe ɗiɗo tubma e sella ala tubade selli kay ko sahaji tan ɗumdina séri ko noon tan jooɗo di courage ha jonna yon courage won gole ngal dewgal eyyi immoɗon moɗi bepperi gorko min yettoroɗa holɗuman jokkuɗa ka gurdam ma ɗaɓɓugol jawdi ɗaɓɓugol jawdi ndeɓota ino joga tum ɓawo jawle ɗeɓota min mi heeɓi jawdi fussa waɗanta ɓeyguma zameɗa yaltina ɓeyguma fijon zameɗa yaltina ɓeyguma yo resto ou bien plage fijon après mo arti toon an kon bonɗa wolande ɗum ɓeygam goɗɗo comment mbiɗa jogui ɓeygu goɗɗo cukalel komi yummira mum seeɗa e ko woni yeeso mum ko enna irɗo gollugol ka jahannama min noon hoto jaabo o ko bonno dewle yimɓe komo kala e golle mum an ko woni golle ma golle an ɗen ko hakkude ley koyɗe an ɗen ɗo hakkude koyɗe ma oui ɗum ɗon kam holno siforto ɗum ɗon on noon la gandi fimo ala minen kay min ganda so ganda winde kale commentaire jo ganda eyyi binde commentaire uji winde on ganda ɓe andaɓe mi andi noon binde oɗo wi est ce que wona massage eyo ko massage de oui an aɗa andi massage jimi kone ko domaine an eyyi joni somi sohlino massede noon déplace to mi yaha haka mum aɗa suusi ɗum oui je suis capable mi déplace to mi yaha haka mum mi looto mi ɗaɓɓo mi maaso mi hollo holko kollata kam tamatire 6500 ɗum ɗo fof nane massage ɗum fof mi waɗanan an est ce que a yafora komi non no yafomi tan par ce que min tubma e sella lamɗa sellude astahfirullah gonga de tuba sellani glace o formata yakare tasi yonkare mecceti o ala hoto acciram kay ar ñoƴƴam min kadi ndela meccungo meƴƴugol ala annen hoto waɗam ni kay hay ɗo windaɗo abonné ñoƴƴuɗon ɗo windaɗo abonné koko wojji ñoƴƴa sa ñoƴƴi ñoƴƴa e cloche oɗo mbo kollumon mi sa ñoƴƴi mbawa naddi Allah mo walli mo tampa